semaine prochaine taw yewtini hen Aïcha hamin tamudiri jetta balde dini ma kanko jetta balde dini ma Aïcha mo Aïcha jero dara ba Aïcha jero ni ya ko tam dépense ona yi hanki désordre maté ni do taw suuje ni do bubi ni wawa wutu beni de c'est vrai atawi kam gallam ayi no butani c'est vrai civilisation totale civilisation totale oui ok wadde totam dépense ya hakiya ni fadani Aïcha wa resi Aïcha ok joni a wawa woppiri ha baamu janggo kan fudduda ndefuma comme ça kanko yettina hanki e hande tande hanki tugarda hande o yettina ɗum comme ça an jettita tan wona mi waynatimo de pour an mbawa foftade ndefumu aljanna wona nen ta no totam mo hala totam dépense me ya hakiya anani wala mu def dunya no voilà gadana kam seedilo wona dépasse gadana kam seedilo ondo gadana kam seedilo 10,000 francs o yo nani mi saka seni 10,000 o e hore 10,000 odo yo nani mi saka seni aljana dimi ko dara ko fi do halas ay na ngarta gal la ma do wunto do ko mo tan nyam so dubla usata nango ala nango joni jettu 10,000 ji ko mbara dépasse bimi ko 10,000 o yo nani ni nango adanam 5,000 o jetta 15,000 o angatna kam 5,000 wa ay buga ta ni ñom tango an yon ta oui on fewne hen dinje few ko ya ari dinje modi tout à l'heure tout est molio ni kam so nattani bone wat dépasse wemin totiren no dépasse 5,000 ha wemin de amadou halnami mi do wemin jeere jiɗa yaade eyi wona jeere jiɗa yaade wona law oɗo sika juuɗima seeɗa yimɓe fulal lew ari ko a wawa woppude ha bawo janggo tan puɗɗoɗa jettuɗa ndefa bawo janggo tan janggo hande e janggo bawo janggo jettuɗa dépassement andi ko jogui kam jakka e ma ñande fof e kisum hono neɗɗo jooɗirto balɗe tati o ñaama e heɗen koori poɗɗen yadde ndiyam daƴen kirtuɗen eyi ɗum kay ma woɗɗitirade kay ma woodi kumɗare e fof mais an goppa tan ha bawo janggo waɗe hoɗo ñamani hoɗum ñamani oɗo kam dépassam yahnani koye mi an weeti koyum
o tokkini dépense How to that the façon? jeena par ce que o wi o yiiɗi ko nande waañ o hollire yimɓe ɓe no junngo makko wayi sattude ara ɗum sabi junngo noon nden ko jiiɗa ɗo ene ko sabi junngo ko waawi ndebu ko so jaɓanima tan cikata ko restaurant chinois Ay ko kala man. Oto yawo. E an ya yawani. Ane ko kala man ko. Kan ko suko yi wadi yotti ha ene jatti njelu. Hana ko de ene jatti njelu. Ma hen yewtida a. Daren hono batte. eyyi ɗum wona ɗum gonmi wadde mi yewtide ma pour mi tottimo dépasse o hande Ko e déjà parti. eyyi lakkumo e parti joni noon o parti kanko e lakku ɓe fayi dépasse ɓe fayi duggere to ɓe fayi pour Hey. dépasse o Wona a wadi ko fadata ko hapanta. Ya. Aduna nani yesu. E accidina e Allah jomin subhanahu wa ta'ala. O mo ganda bonni e fof. Kala ko min mi wadde e galle fof a asi e ubbi. Way hajoni wuro sikol fami. Wat ko berada. Kala ko jidda wadde tan waddo. Min sika sikero way turkinde mi o orogal. A funti hore ma non a wa turkinde. an mbeɗe horani hay sa horani o ari ko pour wallidema o ari ko pour nangude golle ɗe e liggey faade waño an kay on kay ari ko walludema wona ari ko ɗumi lewru korko no wayi musde ni ndefu ngu e ɗum ɗo fof wona so arino law est ce que jarino aɗa wiya faama yo ar walludema ha aysa yodi fama jettu mburuma aysa jettu mburuma Dr. Mama. Ajana. Ah. Hande mbeɗa andi tan korka ko nangu ma. Hande kam. Fama. Fama jettu kasma o après o ardi. A tottataɓe kasiki. Ajana. Fama. Wutun kaso. Wutun kaso. Ba. Sabi Min horta ha jalo mbottotere e taji tin. ba wi ñam rek ana problème. Mbaɗa ñaama ɗum e les prisonniers a ƴewta kalta ko fama nawtanam kaake Babu ƴettu ñam ɗum. fama diranam ɗum ɗo tombi ma Yo, mawɗona gedda. eyyi Saɗa gedda yo taw aɗa wawani hoore ma. He ko babam kaldata noon anani ko kaldanmami ko sika dañi giɗo ko min kaldata min woni giɗo o wona giɗo mo kaldata ok so bamma waɗi gueɗe gueɗe cukalel o haalantake o waɗi gueɗe sukaɓe wono ka bahlatir ka boñir mi haala ni haalama mimi sa waɗi gueɗe sukaɓe mbiyata waɗi gueɗe an kay waɗi gueɗe sukaɓe an jooɗiɗa totte mis mourad dial an waɗi gueɗe sukaɓe min mbaɗ ñamdumen leleliɗo kaso noon mbaɗa hono ceerno Mody wiyatama ceerno Mody ni Mody mbiyatmami Mody sabu Allah balle yimɓe kili ko ka fuɗɗi yaade yimɓe ñamande yimɓe ñamani mo haɗi yimɓe ñam an aɗa andi holno mbanmi ha dañmi ko dañmi ko neɗɗo kala ko rokkuma e waɗi ñande mum oto yaw par ce que a anda holno neɗɗo waɗi ha o heeɓi ko oto yaw ko totteɗa ko hono jeeyata dépense hole min min eɗaɗa way ko wurnu min mi wurna mbiyam ha fotani mi rokkuma aɗa toddoma dépense désormais hoto wurnam joni yiya hoto wurnu men oto natka e kan hoto wurnu men oto naata kan eyyi oto naata kan yero sa naate kan ma nimsiɗo oto naata layi mbaɗa wawi nangude hooram sa naate kan jogo hoore mi jogo sukaba an o nimsitta an an ñande tami wuurde amen an nimsi an tami nimsita fama jettu totta ko faw ha mema tan fama mbaɗa fatta ha mema ɗon fama Onon kam min a jaay. mbaɗa fatta ha mema ɗon ɓuuru fama waɗe on ñamani mburu min ñamani a kon keddu ñame woni balbina mawɗini gaɓɓol naatigagal tan waya babo noon kasuɗi ko kasuɗi men ɗi désormais hoto memtu kasuji ko kasuɗi men eyyi désormais hoto memtu kasuji da goɗɗi tawi tan andi debbo mo gorkaji kay jogani wadde jaam so taw ka malano ko rewɓe gaddatma wona gujju a wayi ala kam
dañuy sànq moom dañuy sànq li mu jël ah benn mu jël sama ndey ko di jàll awaye afat ma jàll dañuy sànq moom Fama adieu passion ñam ko adieu passion muru ma moji ñam foofu muru ma moji ñam foofu dar ñam fo mi je ñam foofu